ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique takkusan yoni to Mbagne to Winding to Mbahe to Dabbe to Ferella to Ñabina to Bagodina to Woluma to Nere to Joke to Silla to Rindiaw to Belinaɓe to Kay Haydi ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno Amadou Tidiane Kane ha e nder galle ceerno Moussa Won to fondu e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie ma en jaa ha to Nouadhibou ko suka mécanicien goto yooɓi fittandu sihil mum e haareɓe kamno e nder garage mabɓe to leydi Sénégal ma en jaa ha to Kafrine ko koninkoɓe faggude woni douane mo Kafrine kamɓe pawi juuɗe mabɓe e 1 tonne 200 kilo taw ko fond médicament to leydi Gambie ma en ketto musidɗo men sehil men Kodda Nene Abouba to leydi Mali brique policier ji ɓe dadiɓe ɓe hinde BIJ woni brigade d'investigation judiciaire ɓe teeɓima hono biyeteɗo Banjugu Dumbiya cunnoɗo konnguli musɗiɗi faade Ibrahima Boubacara Keita horejo leydi ndi e laamu mum kala to leydi Benin ma en kaale ñawtande ko fate Lionel Azissou to leydi Somalie Shabab waɗi janguji mumen ɗiɗi e nder waɗi janguji mum e nder base uji ɗiɗi militaire e nder leydi he to leydi Libye capanɗe jeenayyi e jeetato neɗɗo ko faaba e nder amaje kadde biteɗe maire méditerranéen kabaruji men jolam jaaɓe yeeri so waktu oro kima jaa ha to leydi Yemen to leydi Iran ha to leydi Chine bisimilla moon ketki hoto goɗɗe joni jañuɗen شوقي لشيخي طويل حبي لشيخي جليل قلبي لشيخي يطير فكري لشيخي يسير عقلي لشيخي أسير دمعي لشيخي غزير batake siftinde hono ñalawma Cheikh Tijane Chérif ñalawma mawninteɗo ko fati e ñalawma Cheikh Tijane Chérif hono ɓesgu El Hadj Oumar Joke Sall no potiri wonɓe to Joke ha to Kay Haydi wonɓe to Nouakchott e nder leydi Mauritanie kala ha wonɓe to leydi Côte d'Ivoire to leydi Sénégal to Congo Brazzaville ha to leydi dowlaji dentuɗi ha e nder dongro Europe ha to dowlaji dentuɗi Amérique kala eɓe ndenda kamɓe kala eɓe bismo eɓe tintina eɓe bismo dendagala julɓe kala julɗo to wiyata kala biyowo ashhadu an la ilaha illallahu ashhadu anna muhammadan rasulullah ene bisma tigui e ñalawma tawa ko ñalawma inniraɗo ñalawma Cheikh Tijane Chérif dendagala gure taw ko dendagala wuro Ka Haydi e dendagala gure koddiɗe Ka Haydi kala hirnangue Bosoya ko wayno Silla Belinaɓe e Rindiaw ko dendagal gure tawateɗe e nder hirnangue Bosoya kala ha to hebbiyaɓe ha to yirlaɓe e lawankoɓe kala enen bisma e ñalawma he ko noon kadi dendagal funnangue Bosoyanaɓe kala ko wayno Likseyba ko wayno Dalahaye wuro Ganki e dendagal gure taariɗe Kay Haydi kala enen bisma e ñalawma hande o délégation timmuɗo taw kay fati halfinaɓe ko fati e juɓɓudi ñalawma o ene tawe e ñalawma hande o e nder wuuro men Likseyba gorgol tawa ari ko dirisdirden e bismade dendagal galleji sernaɓe e dendagal almudagal wuro ngo kala e ñalawma hande o ko toon tigui ɓe ñalli ñalawma Cheikh o noon hitande hikka nden o waɗata tigui ñande nogas jeetati lewru colte woni lewru février gonɗen ɗum tawa kadi ɗum waɗata ko nder El Mahdara El Hadj Oumar Joke Sall e nder Mahdara El Hadj Oumar Joke Sall to Kay Gataga 3 e nder Kay Haydi dendagal ɓesgu El Hadj Oumar Joke kala enen denda ene bismo on ko kamɓe jettini ɓatake o bi qada وديوني بهم فتاه حصوني به يحن فؤادي
Kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone alarba sappo e jeenaya lewru colte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas hitande kabaruji men demgal pulaar e sowte he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba on ñagama yafuy noon ñalawma hande o dande nde ko nanggande kena durmaɓe tigui eɗen gandi noon jalluɓe e kalhanɓe ɓe kala so goni foof nana mbiya ala dogu reedu kay tawruno jiire koye soppudu saabu kay maɓe mbi dande nde mabɓo ngo tawno tigui ko dande nde ne metti kabaruji men e demgal pulaar ko to leydi Mauritanie puɗoɗen to Nouadhibou altine hanki altine ñande altine kikiɗe noon sukaɓe ɗiɗo taw ko mécanicien ji kaaɓi tigui e nder garage mumen taw ko garage mécanique taw teeɗo e nder wuuro Nouadhibou sara maayo wuuro Nouadhibou hen kikiɗe altine noon ko ɗo en tigui haare nde waɗi ɓurɗo famdude o noon ko ɗon tigui ƴetti barre de fer woni tigui jamdi tekkude no fewi ko ɗon o daaƴi sehil makko mo hamno e hoore nde on noon on yeni dawa ronda tigui nawa to cuuɗi cafriɗi e nder Nouadhibou ko toon hawri ladial e juuɗe safroɓe kanko baɗɗo ngal ɗo badal noon o wiyama teeɓa e oɗo saaha joni omo tawi tigui e juuɗe police omo faadi visa makko faade kaso mawɗo ɗiɗo noon ɗiɗo mécanicien ji ɗiɗi kala noon hollirama tigui kamɓe mécanicien ji ɗiɗi hamnoɓe kala ɓe golloto koye société goto taw ko société awo on société noon tawate tigui ko nder leydi nder Nouadhibou lamorgo e faggudu leydi Mauritanie ha joni ko Nouadhibou keddoɗen hono jaagoɗo kalfinaɗo ko fati e fonction publique o waɗi jillu makko e nder Nouadhibou kikiɗe ñalawma hande o noon o joddima e Amadou Tidiane Thiam taw ko kañum woni Amadou Tidiane Thiam kañum woni hoorejo jeune France mo Nouadhibou ɓe joddima ñalawma hande o e nder bureau ji makko ɓe mbaddi jillu kadi e nder yoga e nokkuji tawa kadi koto jeune France mo Nouadhibou jogui sancieji gam yidde ngarɗinde wuuro ngo hano hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen so nomima Nouadhibou jeen ha to Zoyrat talata hanki o subaka law ko goski cukule ɓe tokosel jibinagel ɗon e ɗon ko kañum tigui tawa ene wedda taw wondani e wonki sara ɓarala hôpital mo Zoyrat ko dawannoɓe subaka noon kañum iɗi yiide goski ki nde timmata waktu tawa yimɓe hewɓe ñukima hen ko police ari ɗon tigui aɗani goski bebbeyel ngel e oɗo saaha joni noon losgoji jaaƴi udditama hen mbeɗen ande kay baɗɗo ngal ɗon baɗal ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen talata hanki o kikiɗe Macky Sall hoorejo leydi Sénégal kikiɗe o hirdi kikiɗe hanki e nder Nouakchott o fati e nder lamorgo leydi makko ari noon dusdemo ha to bowal laaɗe diwaji ngal tum siddu Nouakchott hono nanɗo makko sehil makko Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi ko noon kadi Ismaïla Bedda Cheikh Sidiya on ko hoorejo jagorɗo leydi Mauritanie wondude e koolaɗo kuuɓal to galle lamorgo leydi ndi wondude e Bakoumba on ko conseillère à la présidence wondude e directeur cabinet du président de la République et wondude chef d'état-major général des armées et chef d'état-major kiriɗo taw ko hoorejo leydi ndi wondude e waali taw ko waali mo Nouakchott banggue hirnangue e wondude cukko hoorejo conseil régional conseil régional mo Nouakchott ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen BP ko société mawɗo no fewi dowɗol taw kadi ko gollotoɗo e kuɓɓam woni pétrole e oɗo saaha joni noon e ñalawma hande omo kaleten on société omo huuta no fewi e nder leydi Mauritanie omo ñiŋe no fewi ha tengti e nder réseaux sociaux ji tawa kadi o ñiŋete e oɗo saaha joni ko arde ɓeydude leñama ko woni ko wiyete racisme yagal e nder leydi he ɓe kolliri noon yimɓe hewɓe kolliri e nder réseaux sociaux ji wonde société o ne foti hokki yimɓe sappo taw ko boursiji étudiaji keeɓi boursiji étudiaji sappo keeɓi boursiji yaade caggal leydi ɓeydude jangde mumen noon kene wona duuɓi nayyi hollirama noon e nder sappo heɓɓe ko boursiji mumen hayno fotu ɓaleru wotoro wona pullo sarkolle miijaka soninke sarkulle miijaka jolfo sirtata so wona saf hollirama ko jol gotol taw ko safalɓe kañumen tan keeɓi ɗina boursiji ɓe kolliri noon e sara windande mabɓe e dow inde kadi heɓɓe boursiji ɗe ɓe mbaɗi hen natal tawa natal ngal foof ko nofuru wotoro ko leñol gotol ene ɓorni darraji mumen ɗum tigui woni ngal natal noon yimɓe hewɓe kolliri hen ta commentaire men tawa ko ñiŋoje faade e ngal ɗon catal bitegal BP ɓe kolliri noon BP woni ti BP taw ko catal
inchallah dillo walta bange kubbam e oɗo saha joni ɓe kolliri mataw ari ko wallude ñeewa jibinde e nder leydi Mauritanie ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar e nder sappo e nayyi neɗɗo taw ko witeɓe les activistes woni dilloɓe to ɓoggi karalleje haɓatanoɓe ko fati taw ko jeeyaɓe e ɓeɗo taw ko haɓatanoɓe ko fati ko wiyete laïcité woni tigui yo leydi Mauritanie yo nattu wiyede république islamique de Mauritanie yo wontu tigui leydi laïque e oɗo yiɓen noon wondude e ɓeɗo taw kadi ko jeeyaɓe e ngal catal bitegal AREM woni alliance pour la réforme de l'état mauritanien sappo e nayyi mabɓe nanganoma e nder ɓen sappo e nayyi nanganoɓe joye mabɓe noon ñalawma hanki o ñalawma talata hanki joye mabɓe goppitama kooti galleji men e oɗo saaha joni jeenayo nana keddi tawa kadi ne keddi e juuɗe police losgoji nana jokki e mabɓe losgoji nana jokki e mabɓe e oɗo saaha joni ɓe tawi juuɗe police ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar justice mo ñawor suudu ñawor leydi Mauritanie oɗo saaha kala eɓe gone golle mawɗe no fewi ɗen golle noon ko gam yidde kay ittude dendagal mandat dareji e fawtude dendagal mandat dareji ko fawno e ɓeɗo mandat dareji pawnoɗi e yimɓe taw ko dongnoɓe e leydi ndi guila yimɓe joom ngaluji ha e yimɓe dawrugol ha to yimɓe taw kadi ko jaydiyankoɓe kala waɗanoɓe mandat dare taw ko e laamu Mohamed Abdel Abdelaziz wurɓe caggal leydi ko wayno ɓeɗo wiyeteɓe Bou Hammatou e ko nandi hen ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni ɓen oɗo saaha joni noon la justice leydi ndi jiguiti woni koye gollade tigui no dendagal ɗin mandat dareji pawnoɗe mabɓe kala nde ittete mabɓe ha laaɓa ko yimɓe hewɓe noon ko wayno oɗo biteɗo Bou Hammatou ko wayno biteɗo Wula Shafi e witeɓe Wula Debbaka e yoga e wadɓe tawa kadi ko jaydiyankoɓe ha e lundiyankoɓe kala ko waɗanoɓe mandat dare e laamu kingu ngu woni tigui e laamu Mohamed Cheikh Mohamed Wula Abdul Aziz e oɗo saaha joni laamu ngu walla justice leydi ndi yiɗi tigui ko ittude ɗina mandat dareji ha laaɓa e mabɓe jidɗo artude foof arta e nder leydi muɗum ha joni kabaruji e nder leydi Mauritanie e jillu Macky Sall hoorejo leydi Sénégal taw ko jillu gollal jillu cihlagal ngu balɗe ɗiɗi ngu wanno e nder Nouakchott cifande kewde noon sifama tigui hakkude makko e nanɗo makko sehil makko Mohamed Cheikh Ghazouani siɓe sifodiri noon ko fati e koɓe cifodiri noon ko fati kay e oɗo saaha joni ko wayno rendinde dole mumen e peeje mumen haɓade pelle ceɓɓitiɗe ko wayno kadi siɓe ciifi ko fati e awo coopération ko fati e awoɓe cifodiri kadi ko fati e oɗo saaha joni noɓe mbawata siggorade ngaluji tawateɗi e maaje kadde taw ko kerol hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal tawa ɗin ngaluji ko leyɗe ɗiɗi kala ndendi ɓe cifodiri kadi noɓe ndenirta taari ndi e weeyo ngo tawa kadi taari ndi leyɗele nde e weeyo men bonata ɓe cifodiri kadi ko fati no laamu leydi Sénégal wawata hoybitande dendagal ɓeɗo tawa kadi ko aynaɓe Mauritanie naɓe yiɓe taccinde jabeje mumen ko wayno gelodi e ko wayno noon yaade ñam durnoyde ɗum nata nder leydi Sénégal kono noon kadi e wawde kadi ko fati e juldeli ko wayno juldeli taske juldeli korka beele dendagal aynoɓe e yeeyoɓe jawdi yiɓe taccinde dammiri mumen to leydi Mauritanie ene nawa to leydi Sénégal beele ne mbawa hoybitinede ɗin taxuji kewɗi itte mumen beele ne mbawa yitade hen koye mumen hano hannirta ni ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen to leydi Sénégal noon sa juuka Mbodj mo duuɓi 59 ko directeur collège biyeteɗo Ousmane Ngom tawateɗo mo Thiès kanko noon ko majjunoɗo melew guila aleda ɓeniɗo sanga 15 heures ko donkanoɗo yitede hollirama noon e oɗo saaha guila ñalawma hanki o koreji makko kolliri tigui o yitama noon tawa kadi o yita ko nder Touba kanko noon ko ñande alerte sappo kesanga 15 heures woni 3 heures kikiɗe ko nden tigui o yaltuno galle makko tawa kadi o nawarani téléphone hay goto o waynaki guila nden ko donkunoɗo yitede hollirama noon o yitama to wuuro Touba o yitama to Touba e oɗo saaha joni noon yimɓe hewɓe nder réseaux sociaux ji to leydi Sénégal enen namdo enen mbiya holko saabi e nder Dakar walla e nder leydi Sénégal kala majjuɗo so majji heewi yiitoyede ko Touba ɗum noon eɗen gandi babaɓe kala ma ciftor ko fati e oɗo alhaali biteɗo Coumba Kane ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to Rosso Sénégal paɗena sukaɓe ɗiɗo taw ko almuɓe woni baydaji to ko hosi jangganoɓe Qur'ana e nder wuuro Ross caggal sukaɓe ɗiɗo noon hollirama tigui hen goto no yaara duuɓi 19 keddiɗo no yaara duuɓi 23 ɓe kaɓino noon haare musde no fewi haaɓe pindiri ɓurɗo famnude o noon gañi ɓurɗo mawnude o ɓe nawa to cuuɗi cafride to Rosso Sénégal nden noon ɓe keeɓi safaruji mabɓe ɗeɓe poti hebde ɓurɗo gañade o noon windana ordonnance nde o winda ordonnance noon
ordonnance o wiya tigi ko ganjo mo kanyuma fodi sodde ona ordonnance e mbadi masala ha nden be punnima bumima hôpital non e be jaha ko don tigi kadi be ngoni waddude nguttu e lawol ha burdo famdude woni ganyodo mo ko don kadi dufti labi hefti labi e juude goto e almube be gonduno ko don tigi o rofi almudo keddido mawdo rofi dum labi mo ganyo rofi dum labi on yani nde jotta na waddude tawa hôpital nde yetto duude safrobe tawa hawri ela jalam kanko almudo baddo gallo badalo o yidi no dogde kono wiyama teb e odo saha joni o mo tawe tigi e juude police ha joni kabruji men e demgal pular koto seju padena tana musdo wadi hanki e ndera seju ha tengti e nder legal bitengal santasu ko yummiraɗo goto noon kañum hawruno ela jalla ndena ɓi ko goto taw ko koninke taw kadi ko invalide konike invalide nde nani tigui on alhaali ko ɗon tigui ari e galle hen ene waya bojji cattude no fewi ko ɗon kadi o waɗi crise nde waɗi crise o yani noon omo tutam caggal noon nde o ɗifti tan o ummi o grigniti omo dogo o rangani ko woyndu wonno noon sara ɗon ko ɗon o tiwli e nder woyndu nde koninkoɓe faabu yantude e koninkoɓe faabu noon nodda e gendarmeɓe nde gaari kañumen tigui mbawi yaltindemo e nder woyndu hen taw mo gañi non ɓe naymo to cuuɗi cafriɗi koye juuɗe safroɓe ko hen tigui o wasi fittanu makko nene makko duttinoɗo noon ko alarba hande o wirna e nder siju kanko noon ko ñalawma alkamisa janggo o wirnete koto Thiaroye paɗen police halfinaɓe ndenka e kisal legal Thiaroye ɓe pawi juuɗe mabɓe e fedde wuyɓe taw kadi ko wuyɓe tampinnoɓe Thiaroye ha tengti e Thiaroye Gare e nder nde tengti e Thiaroye Gare e nder ɓe nangaɓe ɗon en tuma tigui hen ɗiɗo kañumen tigui mbanno agressé sagata gorko goto umminoɗo golle mum ene fayi galle mum ɓe keftanima portable muɗum e ordinateur portatif ɓe keftani ɗum kadi halis kene ƴime ha 500.000 francs CFA noon wonno ko ñande alede ɓennuɗo ɓe mbanno ngal badal sanga 3h du matin e oɗo saaha joni noon kamɓe woyɓe fedde wuyɓe taw kadi ko agresseur uji tampinnoɓe leegal ngal e oɗo saaha joni ɓe mbiyama teɓe ene wawi kam ɗeɗo balle Thiaroye naaɓe ha tengti e holɓe Thiaroye la Gare ene mbawi ɗano hano hannitini kabaruji men e demgal pular ha joni to leydi Sénégal jen ha to Louga Abdoulaye Camara ko inde baydayel taw kadi ko baslo fittando muɗum e nder Louga tawi noon kadi ene tuma e oɗo saaha joni tuma tigui wonde ko ceerno makko kañum tigui yooɓi fittando makko caggal ne finam piggal musgal no fewi kanko almudo o noon goskiki suutanoma nawama tigui ha to hôpital nder hôpital uji Dakar waɗi yede ko witte autopsie noon woni tigui enquête aji batteɗi e ɓandu mayɗo beɗen ande holko saabi gona wargo goskiki noon e ñalawma hande o artirama tigui e nder Louga e oɗo saaha joni noon haydara noon ala ko filti kay e enquête mo autopsie waɗi hen Abdoulaye Camara noon yaranno koye duuɓi 13 kanko woni basɗo fitanu makko ñande 17 lewru colte gonɗen du o hawri e ladial noon koye tigui koye koyɗe tani ko koye koyɗe mami tani koye ɗo hunde kanko noon kanko suka cankiɗo noon jinnaɓe makko woni kaw makko e tani ko fof mo maayi e juuɗe mum kam kolliri wonde kanko Abdoulaye Camara o woni almudo duttiɗo wonde o haalin taw kadi koye hunuko makko nofu mabɓe wonde ko ceerno makko fimo piggal cattugal no fewi ko ɗum tigui woni safara woni tigui sababu rafi makko jo ha yoɓi noon woni tigui ɓe kaali ɗum ko adi kay komo yalta aduna e oɗo saaha joni noon ceernajo pintumaɗo kañum fimo o e oɗo saaha joni tawe juuɗe police en tawe juuɗe daɗiɓe to police en mbadi garde à vue eɗen faadi tigui ko fati e enquête ɗiɗon leçoŋoji ha joni kabaruji men e ɗemgal pular ma en jaa ha to Thiès police taw kadi ko ɓe commissariat central mo Thiès ɓe pawi juuɗe mabɓe noon e 65 kilo taw ko médicament ji taw ko hinde faux médicament woni tigui médicament ji ɗi moƴƴani opération noon ɓe nangui ɗum tigui ko nder ngalɗo leegal bitegal Madina Fall e nder Thiès ko ñande alerte sanga 13h woni 1h ñalawma ko ñande hen tigui ɓe mbaɗi on opération sagataɓe tatu noon kadi mbiyama teɓa e oɗo saaha joni kamɓe tata foof ɓe ɓendinama to yesso parquet e ɓena paadi ñawore mabɓe ha joni kabaruji men e ɗemgal pular to leydi Sénégal ha joni ñalawma hanki o noon kikiɗe ko adi ñalawma hanki o noon ko adi kay ko Macky Sall ene hirda ummade Nouakchott fatude to Dakar kanko Macky Sall noon o waɗi no heewi wadde ni kay so joddade e ɓesgu makko taw ko tawɓe tawi nga e nder leydi Mauritanie o joddi mabɓe noon ɓe namdimo namde kewɗe ɓe kaali kadi e oɗo saaha joni caɗele mabɓe ɓuuri tengtude e nder leydi Mauritanie e oɗo saaha
non kanko Macky Sall o holliriɓe tigi mande ma ngura mabɓe ma waylo no fewi saabu cifande kewde ko fati tigi e koddigal moƴƴal sifondirama hakkude makko e laamu keso taw ko laamu Mohamed Cheikh El Ghazouani ɓe kalni ɓe ɓuuri waytade noon koko fati tigi e ko fati e banggue cartuji mabɓe de séjour o holliri noon e ma ɗum hoybitine hano hannirtani ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to Kaffrine talata hanki o brigade mobile taw ko douane tawteɗo e nder fanle Kaffrine e nder commune mo Diom Niadio e département mo Kaffrine ɓe pawi juuɗe mabɓe noon e oto goto mo hinde Berlina 504 ene on camion on oto noon ene rimdi fodde 1 tonne 200 kilo taw ko 1 tonne e 200 kilo taw ko faux médicament woni tigui médicament mo moƴƴani ɗina médicament ji noon ɓe nangi ɗum tigui sang 4 heures du matin woni tigui ko adi salatu caggal kayde ɓe teri oto o ko juutinde ɓe mbawi fewde muma juuɗe marchandise moɓe nangi o noon caggal nde inventaire waɗa hollirama tigui marchandise o ene qime ha nogas ɗiɗi million e feccere nogas ɗiɗi e feccere million taw ko haalisa franc CFA transport o kadi ene qime ha 2 million e oɗo saaha joni noon kanko marchandise o e werla o kala waɗama saisi ene tawi juuɗe laamu taw ko kodinkoɓe fagguruɓe leydi Sénégal seno mima to leydi Sénégal waɗɗani leydi Gambie ko ɗon tacciten mayila falembe payanto leydi Gambie jabɓuɗen musidɗo men sehil men Kodda Nene Abouba assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Imen Gambi e nyalawma hanki o ɓe juurima e ko wiite ko independent woni tan jeytade hoore muɗumenete gila tan duuɓi e hikka waɗi ɗum duuɓi capanɗe joyi e joyi ene wayno noon waɗama ɗo henne wulor lamorgo ngo e tawtorede hoorejo leydi ndi président Adama Barrow e hohoɓe e diine e dendagal kadi khalifaɓe laamu ngu kala tawtoronoma e woɓɓe kadi ɓe ganduɗa ko sukaɓe janggoɓe e duuɗe jangguirɗe ɗe woni iskulaji ɗi kono kanko hoorejo leydi ndi nde o ƴetti kongol de o yetti o manti o mani o jarni ɓesgu leydi Gambie wonɓe ɗo ha e caggal leydi kala o holliri kadi ko wiite ko banggue dawrugol fotani serdude e leƴƴi ɗiɗo e nder leydi ndi yimɓe fof e gon gotum mbawa ligganade leydi men Gambie yaara yeeso ko wona ɗum wiiteɓe transport union kamɓe tan de kolliri e ñalawma hande de maɓe mbad hof ko juuɗe woni tan ɓeɗo joguiɓe werlaji ummortoɓe toon to leydi Sénégal taw kadi ko kileneɓe jolnata ɓe nde so ngari ha e keeri ɗi ene wayno mbawata ɓennude naata ɗo e leydi men Gambie ko ɗon jippinta kilene ɓe ɗum noon ɓe mbi frontiére uji joyi ɓe ndendi e leydi Sénégal ɗin fof maɓe cog ɗum hande taw hay goto wawata nadde ɗon kono so tawi aɗa jogui auto personnel ma de aɗa wawi nadde ɗo e nder leydi Gambie no welirma kono noon so tawi ko auto transport auto jolnowo kileneɓe ɗe ene wayno tan de ɗum kannata ɗum koye frontiére uji ɗi ene wayno ɓen jippo ƴetta autoji e werlamo leydi Gambie kamɓene kadi ko hono noon kono tan de ene ɗamina ma yewtere yuɓɓine hakkude ko wiite transport union mo leydi men Gambie e ardiɓe kadi transport ɗon to leydi men Sénégal ko delen Abouba ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ɗo e sere kon Kodda Nene Abouba eɗen mbiya Sera Kunda naɓe hettiyankoɓe radio men radio weltare ɓiɓɓe fulɓe yo coodane auto personnel mbeɗa wawa yettade Dakar ha no hannirtani ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar seno mima to leydi Gambie ko to leydi Mali paaɗen to leydi Mali ma jaaha to diwan Bankas dadiɓe leydi Mali ɓe hinde fama woni forces armées malien ɓe mbaɗi opération mabɓe e nder falde Bankas tawi kadi ɓe kutorima koko wiyete gros moyen woni ɓe kutorima ko wayno hélicoptère uji guerre e nder falde ngoɗo wuro witego Somodugu e nder falde wuro Somodugu ha e nder ngoɗo wuro witego Diallo tawtego e lawol faade Bankas ɓe kolliri noon ɓe mbari wat boniɓe hewɓe no fewi ɓe teeɓima ɓe bonni kadi arme kewɗe taw ko arme ɓe wat boniɓe jeyno ɓe teeɓima kadi tato e yimɓe taw ko ardiɓe pelle ceɓɓitiɗe woni ko wiyete le chef terroriste tato ɓe mbaɗi ɗumen teeɓa ha joni kabaruji men nder leydi Mali ma jaaha to Jabali noon dadiɓe leydi Mali ɓe hinde fama woni forces armées malien e saha e saha gonɗen o e saha gonɗen ko saha gonɗen o ɓe e saha ɓe gonno e ordoyade e mi ganduɗa ɗum so gonno ardoyade ñande alet sappo jeegom colte gonɗen ɗum to nokku biteɗo beeli ɓe nangui toon ɓe kawri noon ɓe jangi toon noon e guura kewka no fewi taw ko sakuji maaro wondude e sakuji gawri ɗin noon taw fano tigui koye faade ko wayde ravitayde woni tigui ko guura ɓen pelle ceɓɓitiɗe wiyeteɓe terroriste ko ɓen jeeynoɓe paye ɗum noon on marchandise noon ɓe pawi hen juuɗe
e oɗo saha joni tawi juuɗe mabɓe beeli noon ko wuuro tawatengo caggal cangol tawa kadi waɗɗani ngoɗo wuuro witengo jaɓaɗi koto banje koto sa joni ko leydi Mali keddoɗen hono oɗo dadiɓe hinde dadiɓe leydi Mali ɓe hinde BIJ woni brigade d'investigation judiciaire ɓe garani biyeteɗo Banjugu Doumbouya noon ko ñande altine 17 colte gonɗe ndu ko ñande hen ɓe garnimo talata hanki o noon o waɗama ko wiyete déféré o ɓennama to maison d'arrêt tawonti maison d'arrêt central to maison central d'arrêt mo Bamako woni tigui to kasoji mawɗi e nder Bamako e mbadi mandade dépôt woni tigui o soke toon ko adi komo ñaawe kanko noon o nanguira tigui ko saaha kay nde o wanno haalande makko e moɓodiral o suuti konngudi mawdi no fewi yimɓe hewɓe ƴetti téléphone ngaji mumen filme vidéo o noon sari e nder réseaux sociaux ji e nder vidéo o noon mo haala hen konngudi musi no fewi konngudi ɓutti faade Ibrahima Boubacar Keita e faade e laamu mum kala e nder vidéo he mo holliri kay wonde Ibrahima Boubacar Keita o holliri tigui wonde o yiɗa filñitare o duwaki ñande filñitare mawde waɗi e nder Bamako walla jaaye mawɗo ñande waɗi e nder Bamako kono o holliri kala ñande ɗum waɗi to Ibrahima Boubacar Keita wawi wonde foof ma ɓe jiilo ɗum haɓe jiita ɗum ɓe taƴa leggal dande muɗum o haɗani ɗon tan o suuti konngudi kadi o holliri tigui wonde Ibrahima Boubacar Keita e oɗo saaha kañum e laamum kala waɗaka respecté yiɗaka hortinaka o holliri tigui ko oɗo biteɗo Amadou Koufa tawa ko mawɗo felle seɓɓitine witeɓe Katibade Massina tawateɓe e nder fande mofti o holliri tigui wonde ko ɓen ɓuuri yiɗede ko ɓen ɓuuri horsinede par rapport kay Ibrahima Boubacar Keita e laamu muɗum kala o holliri noon e oɗo saaha joni o holliri noon wonde e oɗo saaha joni e nder folliram tigui e nder vidéo o waɗa ko wiyete menace de mort faade Ibrahima Boubacar Keita omo ñiŋa kadi laamu ngu o holliri noon wonde e nder vidéo he o holliri kadi wonde laamu leydi Mali e gaddugol Ibrahima Boubacar Keita wonde fande moftinaɓe aynaɓe mumen nayi mumen konanoma ɓe gari tigui wullitade to koni koɓe laamu Ibrahima Boubacar Keita kono ɓen haydara ko gayni hen caggal noon nde ɓe jeehi haɓe ɗamtini ɓe jeehi tigui ɓe gulliti kamɓe moftinaɓe joom jawdi en ɓe gulliti ɗum to Amadou Koufa ko ɗon e ɗon Amadou Koufa waɗi yamirore sagataɓe mum kay nde mbawata yiiloyade nayi ɗi to mbawi nadde foof ɓoyani nayi ɗi foof gartata ha e juuɗe joom aynaɓe joom nayi ɗe ɗum noon ko tengtinde tan wonde ko laamu oɗo biteɗo Amadou Koufa ko kañum tigui ɓuuri jogade konngol ko kañum kadi ɓuuri horsinede e oɗo saaha joni e nder leydi he e oɗo noon saaha joni noon o wiyama teeb omo tawe tigui e nder kasoji o ndeɗo haala noon o wanno ɗum tigui ko nder kay saaha moɓodiral bannogal to wiyete tabakoro noon tawa kadi ko ɗum wanno ko ñande 16 lewru colte gonɗe Allah 16 lewru colte gonɗe no taw ko ɓen tabakoro naɓe jinno hollirde mette mumen kay e oɗo saaha joni ko laamu yiiɗi egginde yoga e leɗe tawateɗe e wuuro mabɓe ko wadde ɗon ko wiyete galleji taw ko galleji biteɗi logement sociaux ji ɗum noon ɓe kollirino hen mette mabɓe no fewi ha joni ko leydi Mali keddoɗen caggal kay nde opérateur uji économique dilloɓe to banggue gaz nde manno ticket hofgo juuɗe kene wona lewru kay taw Bamako leydi Mali foof e Bamako kala taw gankino ko wiyete gaz e oɗo saaha joni noon gaz bitan woni tigui gaz sagguinirɗo arti hano hannirta ni e nder leydi he kono noon e oɗo saaha joni teskama tigui yimɓe hewɓe tawa kadi ko yimɓe hewɓe ha tengtin e yeeyoɓe gaz teskama tigui e oɗo saaha joni koko cali tigui ruttade e cogguji taw ko prix normal mo laamu ngu yamiri yo yeeye hollirama noon yoga e mabɓe kay ha tengti e yeeyoɓe gaz yoga e mabɓe koko comino gaz kewɗo guila nde gaz mankine ene jeeya prix ko beela e oɗo saaha joni laamu ngu koko salti ɗum laamu koko taƴi prix mum yamiri tigui yoɓe jeeya prix normal kono noon yoga e commerçant ji kolliri tigui la prix mo laamu ngu yamiri yoɓe jeeyi soɓe jeeyi haydara koɓe keɓata hen oɗo saaha joni noon hollirama tigui wonde laamu ngu holliri ko fatin e boutel gaz taw ko boutel gaz mawɗo mo 6 kilo yoɓe tigui yo yeeye 2910 francs 2910 francs ko ɗum tigui woni ko laamu ngu yamiri yo yeeye kamɓe commerçant ji noon yoga e mabɓe leeli koye 3500 so tawi noon ko gaz mo 2,75 kilogramme on laamu ngu yamiri ko yo yeeye 1335 francs dendagal commerçant ji noon ɓe leeli koye 1400 hono noon ɓeɗo taw kadi ko chambre de commerce woni direction des commerce ɗe kolliri tigui wonde ɓeɗen ƴetti agent ji mabɓe ene mbaɗi e dendagalaji e leydi Mali kala ha tengti e nder Bamako kala noon naggaɗo ne yeeya boutel gaz tawa wona ko prix mo laamu ngu yamiri ɓe kolliri koɓe faw mum ko amre fawno ha forti koyɗe kadi dendagal boutelaji gaz ɓe tawi ɗon foof yooɓe ƴettu ha laaɓa ɓe mbaɗa ko wiyete saisie ɓe jaata hen ko ɗum tigui e oɗo saaha joni woni pooɗe ndure hakkude laamu
leydi Mali e ɓen tawa kadi ko commerçant ji yewɓe gaz e nder leydi hen ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mali koto leydi Benin paɗen leydi Benin goto e suudu ñawiri taw ko tawateɗi e nder leydi Benin ɓe kolliri tigui wonde ɓe ñawtima Lionel Zessou noon e oɗo saaha joni taƴanama tigui nde waɗata taƴanama Lionel Zessou taƴanama tigui lebbi jeegom e kaso omo yoɓa kadi o taƴanno adana ko 50 millions e oɗo saaha joni arti ha 5 millions o taƴanno kadi komo wona duuɓi joyyi tawa kadi o waɗata dawrugol e oɗo saaha joni ɓe gartin ha to duuɓi ɓe gartin e oɗo saaha joni noon artama tigui ha duuɓi nayyi ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Somalie paɗen ko fedde shabab mbaɗi janguji mumen ɗiɗi en ñalawma hande o tawa ɗin janguji ɓe mbaɗi ko nder base uji ɗiɗi militaire to leydi Libye paɗen sagataɓe tawa kadi ko sagataɓe e oɗo saaha joni yimɓe dogde de pittali mumen e nder leydi Libye Tripoli lamorgo leydi Libye ɓe tiwlima noon e maaje kaɗe e oɗo saaha joni noon konin ko faabu taw kadi ko halsinaɓe nden kan e kisala maaje ɓe kolliri tigui fodde 97 neɗɗo ɓe dandi ɗumen e maaje tawateɗe nder Méditerranée taw ko yinnoɓe dandude pittali mumen e nder leydi Libye musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ko tongude kabaruji men ɗemgal Pulaar sowte ko musidɗo moon Seydou moon Ghali Abouba kettimalaki jaam nde jaam Allah jogomi jogon